hajja makka be madina na do jodi fere maro jodi siwta na ay mi laari ma diga dayɗum monde a fottani yam bo kanjum waɗi mi wi ha mi ɓadita ɗakkima nda mi wari ɗakkima bo miɗo volwinama a sali falugo mi anda ko waɗi nane ma banni ɓe wiyam rewɓe afrique vayi ko a volwata yecca min nde mane photo ami min voway banni mina andi na mi goɗɗo haɗɗo on saroyna mon himɓe cameroun amma min ɓe dañam ha amérique on ɓe dañam amérique mi mawni ha france nden mi jangi ha espagne ko mi wiyata ma ta accu geɗal ma sala ma ɗo tan gram mi wari ha maɗa miɗo tefa vallinde ma useni ma vallam bana allah valliri ma na laari ha ɓawo to ɗuna ɓinguel debbo feere on ɗo jooɗi sei to a yimo voɗugo wala no mi habda ɓinguel debbo ɗo vollinanmi o salfigo am ko sannu kanjum miɗi a vallanmi be mota ma ɗo mi dara ko haɗakki mota ma ɗo a waɗa bana a chauffeur mon a faami en pat amin en worɓe on a andi ɓikkoy roɓe jotta ɗo bo sina to a holli packaging ma kuje man pat yahata jaɓaɗo mota ɗo hakka mi clé mota na joga a faami a ɗo ka yiɗi a wujja mota ma noon ko na andi hala man fu nawai fu man abedalana don bana jemilar ta be wata robe ro bara ni do na yawa to wari ni an kam hollu mota do bana a chauffeur am a wata bana chauffeur am mota do bo jiamon yo wato andro en no e vaydo na holle ni na o katam cede o katam borno mi point an kam ya minani mi okke combien waddu 30000 non na iphone kam a waɗa bana iphone ni yo ni ɓuri ɗo kam laru ne a to banin ndaɗo merci a joga lakkile foti a yasira ni a waɗa bana chauffeur mon aɗo derrenami tata nata mota ɗo a wiya mi natata gram wallahi mi natata ha mi lara may giɗam tawon wato yake mi yahi miɗo volwini ha to a falayyam wato a tabbitini ko miɗo volwa man gonga on a laari am be mota manga nden bo miɗo joggi iphone kanjum on a wari a titi am ha volwinanmi to wala probléme min kam to chauffeur mota may kam You are a failure. You are a failure. You can never make it. You can never. You know you cannot make it. Telephone. Keep playing. Just keep playing. Play. He shot you.